jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Dingiral Jamma Belaa yo Allah yurmo musidɗo men jallisi yafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe. En garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetede Sawru Ganndal nde mawɗo men professeur Abuubakri Muusaa LAM. Tawi joni natten ɗo koye damal nayi ɓiwal ngal hono pinal tubakoɓe. Tubago yalti koye ɓalejo ɗum hande kala kumpihiɗo iwdi leƴƴi ina andi ɗum. En jiye ɗereji men gadani holno ɓalejo adori e aduna he e holno fergoji ummorino Afrique tari e dunde baba Adama nde jaltini leƴƴi goɗɗi. Pinal tubakoɓe teskingal adi ñiɓade koye leydi mbirendi Grèce. Grèce nani heedi banggue funnague leyɗele denduɗe hande e inde Union européenne. Leydi ndi ko gueƴi méditerranée o taari ɗum banggueji tari foof te e ndi heewi duuɗe. Kono pinal Grèce waddetake e pinal Misir hanki ngal hecci to woɗɗi sahunde Ramsès tataɓo laami hakkunde hitande ujunere e temedere capanɗe jeetati e jeegom e ujunere e temedere capanɗe joyyi e nayyi. Ko nden hunde e leƴƴi jogorɗi wontude e Grèce en ummori rewo naati leydi ndi. En jii dow wonde to banggue gandal guereguen peccano sikki ko misiranaɓe goni sernaɓe mumen. Kono ɗum foof e waade noon nesuji guereguen taniraɓe tubakoɓe hande ɓe ina ceeri no feewi e nesuji misiranaɓe hanki. Ɗum ɗon ko hunde fonde teskede saabu ko heewi e ɗin nesuji ko kañumen jahata ha joni. Nde foyre Grèce ñifi huɓɓi ko nde Rome nde. Nden kañumne rufi tigui rigui e pinal tubakoɓe hande. Pinal tubakoɓe hay sinno wonko ngal jiggi e pinal ɓaleɓe Misir hanki ina waɗi gueɗe goɗɗe ɗe heerori ceerɗe no feewi e nesuji mon onon ɓaleɓe Afrique. Wonko puɗɗiɗen yiide hen nde kalaten ko fati hakkeji rewɓe suhaɓe nde ɗum en duttorako hen jaɓanten koko en jiyano ko. Ko adi ko foof tubak wona neɗɗo yimɓe. Ɗum firti ko tubak wona rendo ardini fawi hen neɗɗo, ala ko neɗɗo ardini nde fawi hen rendo. E ɓaleɓe Afrique ko rendo ardi foof. Hakkeji rendo e hakkeji neɗɗo pettelo mbaddata ko ɗi rendo jawtata e dow ɗi aade. Tubakoɓe kañumen cuuɓi ko dolnude hakkeji aade jasna ɗi rendo. Ɗum woni ko andira hande e ɗemngal farayse individualisme woni so en batti e Pulaar hooram yankagal. Ko weli fittandu neɗɗo o hay sinno koko fusata rendo walla ko dillinta ɗum ko hen tubakoɓe keewi abbade. Ɗum so asama tawate ummi koto woɗɗi. Nguru tubago waɗi ɗum huftade waasi ɓalowol mum ko abbade e sardiji ɗi gurdam e taaridi jangi namdi. Taaridi ɓumdi noon haɗani tan e huftude nguru tubak won anduɓe nanguɓe wonde ko jangol waɗi tubago wonde neɗɗo hooram. Ɗum ina wawi dejje hakkille saabu jangol Europe ngol no wayi musde ni goto foof ɓurata woƴede kono dandiri hoore mum. So dabbunde ari kala mo heblano conci tekkuɗo e ñamdu heewi ko mayde heege walla jangol. Goƴaɗo dandude hoore mum talata goɗɗo. Ko pile nden tubago woni neɗɗo pamɗuɗo kaarisiragal toppitiɗo hoore mum tan temo anda bonnude nguura saabu weeɓaka ɗum. Ɓalejo nde wonno hoɗi koye nokku gulɗo mo saɗaka nguura won neɗɗo kaarisiro belɗo ƴiƴam coftirɗo jaleɗe. Tubak kañum jangol waɗi ɗum ko neɗɗo mo yiɗa yimɓe mettude ƴiƴam catɗo jaleɗe.
ndehe noon so tubago hande wayno wayni koko rona wona ko hepti ɗum e rendo tubakoɓe dañɗo fof dañani ko hoore mum hay hakkunde debbo e gorko wonɗo jawre haaɗi hakkunde neɗɗo e ɓiyum haalaka tubago wawa jabde neɗɗo fawo ɗum tan ko tawi koyo Allah junno tan hay ñamade hakkunde jiiduɓe weeɓani saaha noon dokkal ɗum waɗi kala tubago garɗo Afrique adoto hawde ɗum ko karasiragal ɓaleɓe aduna hooram heeɓi hande e nokku mo ganduɗa dañƴo caɗele foof ko kañum hen haymo jambiranɗa ɗen caɗele beele ma ɓernde ma sukkiri ni weeɓani ɗum ene jeeya e ko addanta yimɓe hewɓe yawde serde hakkillaji mumen walla wartade neɗɗo so ala liggey ko kañum hen so nayi ha natti wawande hoore mum ko kañumen hen e hitande ujunaji 2003 heewi nayeɓe nguleyke ɓurtuki wari e leyɗele Europe saabu mumen kañumen tan woppidede koye mumen hay goto wondani mumen saaha yawa fabade ɗumen e dabɓa tubakoɓe kañumen foof e harlolidde e yaajede to banggue nemaji aduna mbayi kono waɗaɓe e bolong ni saabu faɗede to banggue jokkodiral hakkude yimɓe ɓe mbayi kono kulnon ladde kon ganduɗa gorol hen foof waƴaka gonguel nguel walla bomma ene noygui yo sonngude ɗum so tawi heege nanggui ɗum jamanu hooram yettima e nokku mo ganduɗa nayeɓe ɓiɓɓe mumen ko yejjitɓe ɗumen e galleji nayewɗo goto hen foof wonde yewede nde haalota e hitande ujunaji 2003 won nayeɓe mayɓe ronka e koreji mumen koyo garan ɗumen ubba teddinde mayɗo mum ubba ɗum ubbowol jongol ina jeeno ko serdi neɗɗo e kullel ladde so en kulano mbiyanno ɗen ko tubak natti woɗɗodirde jawdi so ɗum ɓenni tubak ko neɗɗo fitilo anda jaam ɗum ko heewi ene holliri ɗum gueres hanki foof e famɗude kamɓe foof e wonde leñol gotol ɓe gurno tan koye haare kareeli hakkude waali wuuro en e poɗodiral laamu e ngaluji kareeli hakkude guure ɗi dondi yinnede ɓurtude e kongu ngu ala ɗo fawi gueres wonanno e jaam tan koye sanga pijirloji dendinannoɗi guure foof ko ɗin pijirloji baɗetenoɗi e wuuro wiyetengo Olympie jibini les Jeux olympiques ɗi yimɓe foof gandi hande ɗi kareeli gueres en hanki noon ko musɗi gonno saabu polonoɗo hen foof wuuro mum duppeteno yimɓe mum ɓe hen mbaare ɓe hen dahe mbatte maccuɓe heddiɓe ɓe jeeya Allah e haare wonde ko wawi innerede bone gondaɗo wuuro foof heblanno sagataɓe mum waɗa ɗum harbiyankoɓe battam boniɓe laamu wonno koye juuɗe ɓurnoɓe ƴellitade e gueɗe haare wonano e juuɗe ɓurnoɓe sebde hakkillaji e banggue juɓɓude rendo e peeje nawroji ɗum yeeso ɓurnoɓe darjude e yimɓe gueres ko harbiyankoɓe gonno ko nde leydi ndi jokkodiri e misira hanki tigui rigui e temadande jeeɗiɓiri fayi nayiɓiri ndi puɗɗi dañde haralleɓe juɓɓudi rendo ko wayno solon likkirde mo jamanu mum andaka no feewi Pisistrate Pericles ko nden kadi ne koye mawɗe baaɗe no Platon Socrate e ko nandi hen puɗɗi ƴellidde gueɗe miijo kono ɗum haɗani kareeli bonɗi duumade hakkude guure baaɗe no Sparte e Athènes ni walla hakkude Grèce en e Perse en ɓe ganduɗa kañumenne ko haɓetenoɓe molanaɓe moole gonno e on saaha Grèce en ceerani e haare hande Rome jaali leydi ndi wonti e jimadi mum Rome en ko harbiyankoɓe mawɓe gonno saabu laamu mabɓe yehino ha jimi ko taari gueji méditerranée o foof hay misira hanki e daraja mum heddunoy haala mabɓe jangtama e ɓurana ni caggal nde Rome tappi laamuji habno foof ha ɗaari ko waali wuuro en dutti goni habde koye mumen
kono Rome ya ha heɓi ɗo jungo hippara watti mawɓe koyɗe konu goto hen fof wi ko kañum handi joɗade jappere Rome. Marius, Sylla, César, Pompey, Octave ɓeɗo fof ko harbiyankoɓe ardinoɓe koyɗe konu nannoɓe e kareli musɗi ɗi goppani Rome to banggue bonandeji e worgoji ɗi gasata. Garɗo e mabɓe Rome fof caggal nde heɓi folde mo foɗodiranno laamu o rufat ƴiƴam ha doga warango. Kala mo wondano e mum accantinoka Allah. Koye ɗum Rome woni hakke duuɓi 50 wattidi ko Octave fooli habdiɓe mum liɓi république darni laamu kesu pawingu e doole e ko fewniri laamiɗo. E nder ko jaasi duuɓi 300 Rome wayli laamu laabi 3 tawi hen laawol fof ma ƴiƴam rufa waali wuro en kaɓa koye mumen. Ko noonne kadi Rome wano bonde hoddiɓe mum. Carthaginois en seeɗa momte ha laaɓa saabu goto e ardinoɓe Rome e on saaha biyetenoɗo Caton wino ko Rome wawa dañde jaam ɗo laamu Carthage en ina dari taw. Nde Carthage foola caggal woldeji 3 musɗi e hewɓe yimɓe mum mbara heddiɓe ɓe jeeya leydi ndi duppa ha hoñi wiya ko kuɗandi. Golluwa en ko César dori ɗumen ha ndeeƴi darni mumen kuugal Rome. Ha joni madiji ɓe manoron ina keddi e leydi farayse. Koninkoɓe Rome so folino yimɓe tonganno ɗumen ha ɓiica nawra ɗumen leydi mumen beele ma hollire ñande ñalngu ñaam golluji ngu goto hen fof waɗante noon so arti walde. Romain en ko yimɓe yinnoɓe ƴiƴam tigiriki. Ngam weltinde pittali mabɓe ardiɓe leydi ndi ina kewno rokkude ɓe pijirloji. Ɗin pijirloji noon ko bonɗi ɗi Allah bonni saabu so nde ɗi mbaɗi fof ina haasi wooda mayɓe. Waɗi noon ko yimɓe wiyetenoɓe gladiatoruji mbaddeteno yo kaɓe koye mumen no jawɗi walla no gayi mbaddirta yo kabni. Goto hen fof totteteno ko kaɓirɗe bonɗe te so foolama ko yeɓewɓe mbiyanno yo wuur walla yo maayi. Hen sahaji gladiatoruji ɗi mbaddeteno koye mbaroɗe taktake walla cewɗi yo kaɓe mumen. Ɗum ina saɗi ko jomum dadar hen. Gladiatoruji noon ko heewi hen ko folanoɓe e woldeji wawɓe haare ko ɗum haɗannoɓe yeeyede walla warede ɓe gadde Rome ngam weltinde pittali Rome en. Haare gladiatoruji e Rome wano yiɗede kono fugubal yiɗira hande ni. Leñol beltornogol e yiide yimɓe no mumni ina kaɓa ha wooda hen barɗo goɗɗo on walla ina kaɓa e barode walla cewɗi ha mbara walla mbare ko leñol ƴiƴuwol ngol hormonoki fittandu wonno. Misiranaɓe hanki ɓurno ɓadade barode e cewɗi kono meeɗani fijirde ko wayni. Siftinen ɗo wonde Rome addoytuno barode e cewɗi ko Afrique saabu kullon mbakon noon ngalano e leydi ndi. Kono hono Néron e wonde ƴiƴiw fototako. Néron goto e mennoɗo laamade Rome welanno ɗum tan ko warde yimɓe wargoji ɓurɗi fof bonde. Kono nden yeehi ha ɗum juuti o yawnora ɗum o yamiri yo banggue leegal Rome duppe omo yeeɓa omo jala ha bojji mbatti simtude. Won wiɓe noon kanko Néron o jeydano. Hol jeydunoɗo e holmo jeydano e Romain en. Sinno ko leñol ɓalawol wonno tawanno ko wiyama ala e mabɓe timmunoɗo neɗɗo.
nde Romain en ɓenni Europe naati e jamanu hakkunde. En jii dow seeɗa wonde on jamanu ko niɓɓo mettuɗo wonno, hakkillaji pertano taw caggal nde foyre Rome ñifi yaati e gandi fof. On jamanu ene teska kadi e wonnode jamanu kareli e fitina e ndabɓa ko jamanu wawi toƴƴe wonno. Laamu kulangu tawdi alano lawakoɓe joom doole en goto hen fof ko kañum wonno, ko kañum woni lamɗo, ko kañum darnata sarɗiji ɗi wela. ɓen lawkoɓe ha joni ko eko doni e taniraɓe mumen Grek en e Romain en ko gueɗe haare ɓurno teddinde. Goto hen fof darino koye sangde nokku mum ha tiiɗa caggal nde darni galle maraɗo kaaƴe, tawa so janggu waɗi kañum e yimɓe mum ko hen nattata. Ɗin galleji mbiyeteno e farayse ko château fort, inde nde yoni sifa kono ene holla kadi leƴƴi Europe nden gonano e jaam. Lawkoɓe konno koye woldeji ɗi gasata, goto hen fof ina yongo ko diɗo mum joguino saabu yidde heetirde hen. Goto hen fof ina wiya heddiɓe ɓe kandani eko jogui ko ɗum wanno koye fitina mo gasata yimɓe on jamanu gonno. Ko noon lawkoɓe kaɓiri hande leydi fof waɗi cuuɗi peeñɗi, ɗin cuuɗi daari e tittinde laamuji mumen. Nden yeehi ha leydi fof dañi laamiɗo mum, leyɗele boni kadi e habde koye mumen, goti hen fof ina yiiɗi jimde gondi ndin. Walde duuɓi 30, walde duuɓi 100, ɗum ɗo hollirta ko Europe naaɓe on jamanu konno koye fitina mo gasata. So ɓe tampino habde e koye mabɓe ɓe jahanno ko ha Palestine ha ɓoyde e julɓe beele ma diine mabɓe jaalo e on nokku. Gole wole 9 ina mbawi limtede e on fannu. Nden leƴƴi gonnoɗi e ɗoygol pini ko fitinaji mawɗi ɗum jibini, saabu laaminoɓe ɓe jiiɗano yolbinde haydara beele ma hiiɗede usta. Ko ɗum waɗi kareli koɓɓi e Europe fof ha tengti e Angleterre e farayse. E ɗen leyɗele ɗiɗi laamu wagliti iwi e juuɗe lawkoɓe naati e juuɗe fero hippo en. Won lamɓe Angleterre e farayse ɓe daɗani e ɗi fitinaji saabu nanga daaɗe mumen coda. Machine codowo daaɗe ko nden fewna e farayse e hitande 1790 innira miijinoɗo ɗum o hono guillotine, ko ɗum addani ɗum wiyede golotine. On machine noon bomi hewɓe e farayse naɓe hay waglinoɓe laamu ngu daɗani hen. Nden golwole baglitgol laamuji ɓenni e Europe ko golwole Napoléon lomti. Napoléon hakkunde kitali 1804 e 1814 harsini Europe fof. Ko heewi e leyɗele dongre nde taw naati e tamande makko caggal golwole bonɗe ɗe Allah bonni. Ko maayi e yimɓe e golwole Napoléon limotako. Waɗi noon ko kaɓirɗe on jamanu ko pecillaji e kanuji gonno, hay sinno silameje e gawe ina keddino taw. Gila Grèce ha Napoléon karallagal haare e kaɓirɗe ceerani e ɓeydade. Napoléon tawi ko mbaylandi Europe ina fuɗɗi dolnude e tabde masiŋaji cuurki jogorɗi waylude gurdam ade. Caggal golwole Napoléon ko golwole Europe naaɓe tindini e Afrique e Asie ngam jaalade ɗi nokkuji haɓe mbawa ittude toon ko masiŋaji mabɓe liggori e yeeyde toon ko ɗi pewni ko lomi yolde. Kono ɗum dartinano kareli e nder Europe hakkunde leyɗele kabdiɗi gila ko ɓooyi. Ɗum ɗaccani ha walde huftidinde adande 1814 e 1916 fucciti.
bone iwri ko hakkunde Allemagne e farayse leelaani leyɗeele Europe fof naari hen. Amérique e hoore mum kañum ne wattindi ko nooriraade kanuuji betilaaji matériaux uji mbardi yimɓe kono buubi ni. Hay gooto annda ko maayi e soldateeɓe e nokku biyetenoo ɗo Verdun ceerol hakkunde farayse Allemagne. ɓaleeɓe ummiiɓe leyɗeele jiimaaɗe Afrique maayi ko haa keewi e wolde huftidinde adande. E nden wolde adande kaɓirɗe kese battan boniiji peeña. Gasuuji barooji kuutoraama te bonndi no feewi. Yimɓe ene ngoya ndeƴƴaani haa wolde huftidinde ɗiɗi ɓere hitaande 1939 e hitaande 1945 ñakkii e dow mumen kañumen e kaɓirɗe mumen moolanaaɗe moole mbaaɗe no avion ŋaaji suumaraaji saaruuji garantuuji gasuuji walla bombooje atomique dokkooje yimɓe ñabbuuli bonɗi caɗɗi safrude. Yahuuɗe en ɓe Hitler yinno momtude seeɗa ngasa sabu heen million ŋaaji 6 koye udumaaji momtirɗi ɗi mawɗo Allemagne o howno e won nokkuuji. Kala ɗo négre e ɓalawaagal reedu miijetenoo Europe naaɓe ndiwi ɗon e nde wolde duumiinde duuɓi 6. Europe yalti e mayre kono koye firtaare mawde ngonno sabu haydara bombooje ɗaccaani wonaa gure wonaa usine aji wonaa yimɓe. So Amérique faabunoo e Europe ene gasannoo tawa haa jooni dongre nde wonata koye baasal duumingal. Gila wolde huftidinde ɗiɗi ɓere gasi Europe naaɓe e banndu men Amérique naaɓe tafi kaɓirɗe kulɓeniiɗe sabu hannde ko ɓe njogii ko e bombooje nucléaire ina mbaawi huɓɓude aduna o haa royta. ɗum firti ko hannde tuubakooɓe ina mbaawi bonnude leƴƴi keddiɗi ɗi fof eɓe mbaawi bombude leƴƴi keddiɗi ɗi fof. Musibbaaji kuɓɓuɗi hakkunde Amérique e wallidiiɓe mum e leyɗeele baaɗe no Afghanistan walla Irak leyɗeele kala kaliiɗi jebbilaade e njiimaandi tuubakooɓe e pinal mumen kollirta ko cidel gootel tuubaak ngel wuddini weendu aduna ndu. So en ƴewrindiima ɗum ɗo fof tawaten ko tuubaak ko neɗɗo fitfitilo duumiiɗo e hare. Tuubaak ɓuri huccinde karallaagal mum koye taɓde kaɓirɗe ɓurooje ñande fof bonde e tookeede. Hay geɗe naftooje aade keewi yaltude koye ganndal jibinaangal e njiilaw kaɓirɗe bonnooje. Kala ko tuubaak yiiti e karallaagal miijotoo ko wattude ɗum kaɓorgal ngal ina jiimira walla ina lorlira aade. Wittooɓe humpitiiɓe pinal Misira hanki ina gonɗini wonde won sirruuji keewɗi paatuɗi e geɗe bonnooje Misira naaɓe nganndunoo kono ɓe kuutoraaki ɗi. Karallaagal ɗuhinoo koye les miijooji darinooɗi e tafde hakkille aade haa waɗa ɗum neɗɗo jamyamo dunkiiɗo kala ko ina lorla aade hono mum. Misira naaɓe hanki mahaani kuɓeeje e tataaji kaaƴe faandoraade golwole hay sinno ɓe caytorii henne ko seeɗa nde ɓe payi tigi rigi kono haa jooni maadiiji maɓɓe kaaƴe walla gurbaaɗe e kaaƴe ko wayno juulirde ɓe teddinirnoo Allah maɓɓe peñƴi mum walla ɗabriiji maayɓe maɓɓe nana ndarii ndehe noon wonaa waasnoode ɓe anndude won sirruuji alaa kala ko ina bonna ko ɓe faalkisinooɓe. Ko ɗo ɓaleejo seeri e tuubaak o ko anndi fof farata koko e moƴƴi o e ko anndi fof miijoroo heen ko adii ko fof koko boni. Tohe keewɗe ɗe aduna o dañi iwri koye tuubakooɓe. Ɓaleeɓe so ndahaama hakke duuɓi 400 dewɗi ko tuubakooɓe ndewi ɗon. So liƴƴi keewɗi njiimaama ko tuubakooɓe ndewi ɗon. Hannde so baasal duumiima e aduna ko sabu kahe tuubakooɓe ɓurtuɗe. Aduna so ronki wurde e deejete ko sabu peeje maɓɓe yo kamɓe tan ɓe ngone jam heddiiɓe ɓe ngona e caɗeele. Ko etaade jasnude kala ko wonaa pinal maɓɓe wonaa diine maɓɓe addani won leƴƴi fellidde haɓtaade ɓe.
tubakoɓe nde ngari e Afrique jani e ɓaleɓe wonnoɓe e jammu men ɓe mbiyani mbaɗani hujja maɓɓe ko ɓalejo ala pinal nde noon ma findine ko ni tubago woniri e fiide ina waglita ina daha ina liggina ɗum fof e inde pinal e yiyande tubago pinal ko ngal mum tan gongal ala hande dillini aduna ko ngon miijo ngo ala ɗo fawi tubago ɗo woni fof yiɗi ko wonduri e neeso mum kono yiɗi ko tawɗo ɗum fof yo ɓooro neesuji mum ha laaɓa ƴetta ɗi tubakoɓe hande Amérique so bombi Irak wari suhaɓe rewɓe e nayeɓe wiyata woni koye habde waroɓe yimɓe e amdu e negre holko ɓuri bonde e werlade gure tappamaje bomboje ɗi gacca ha haydara ɗo jani fof ko tata larti kono e wiide mabɓe ɓe goni koye addande ɓen maayoɓe tawa ko ɓuri hen hewde ganduɗa ko wari ɗumen ndimagu e laamu potal hanki ko Samori Touré en Behanso en Lat Dior en Abdoul Bokar en e woɓɓe hande ko Saddam Hussein en Palestine naɓe Afghanistan naɓe walla julɗo kala caliɗo famɗinde diine mum ɓeɗo fof e guite tubakoɓe ñawori mumen ko wotere ko sayeɓe ɓe wargo mumen waɗɗi ɓeɗo wiyoɓe ko pinal mumen ɓuuri fof beele ko noon woori en ji dow seeɗa wonde to banggue sukaɓe rewɓe pinal mabɓe ina woɗɗi koɓe noddata ko kono wonko ɓuuri ɗum hamnade ko en kalani taw ɗum noon ko ɗo kaddaten hañande wonde so Allah jaaɓi jokken ha hande e pinal tubakoɓe ɗum noon Allah jarama on jarama